bandiraɓe mi salmini on to mbawɗon wonde kala e nder windere haalde mon ɗo ko Abbas Malal Abbas Dia e Ndendori TV ɗo gonmi ko Ndendori kono filde mana gandanɗa o hawe maɗo filme hono immigration poste Ndendori wonɗo hadde ko Ndendori fof bandiraɓe Samba Dia filma komin Abbas haala ko jeera ɗum noon bandiraɓe no mbirumon ni so jii oɗo film o woodi ko yettude Allah e nelaɗo muɗum e yettude no mbirum on ni Samba Athia ko Sada Biral won ɗon guel ɗon laafiyel Boɗowel so jii oɗo film o woodi ko Samba Athia e ballal muɗum ma on jiiɗo Ndendori fof o mo jiiton ne arato ko Hamidou Coulibaly arato ɗum tagimi saaha fof mboɗo yiɗi haalde inde ɗe e ko yidde ɓe paamani walla ɓe labtindaki garaw toon ha ande hol garaw ɗon no mbiruɗen ni ko Abbas Diallo dariɗa ene dariɗa woni yeeso makko ɗo ko Abou Touré ni woni aɓen ɗon yeeso ɗon ɗum woni vidéo mbino mbirumomi ni o wona tan vidéo daaroteɗo gayne wiye min gayni ɗum kay yooɗi moƴƴi ko jinmi ko yimɓeɓe yo mbattu hen haqqillaji mumen mbaɗa ɗum archive mbatta ɗum e ngaalu Ndendori sabu ko Ndendori tigi woni ɗo kala darɗo oɗo film ma yi hen hoore mum so yiyani hen so ala henne ma bamum walla miñum walla mawnum nene hen sabu ko Ndendori woni ɗo e wasiyade onon ɗanniyankoɓe kadi on ñande haala mon haalama on mantama ala moɓe goppi ɓe kaali leyɗele ɗe fof mi limtata ko Bassirou Doroli woni ɗon kanko tukkurawomo haalɗon président communauté rural wonande ɓe gandaɓe sabu film o waɗira ko pour aduna o foof wona tan Ndendornaɓe so naati internet ma dañanɓe hen daara en jiiɗi andude hol gonɗo ɗon walla hol dari toon walla hol baɗɗani no mbinomi ni so yaajede dañanoma ko interview watte ko cukalon no gon kon caggal kon e kamɓe foof moni foof namde hen moni foof haala hen inde muɗum moni foof ande hen kono noon seeɗa ala ko barki woodi ɓaade ko ɗum ɗo daña pour l'instant ko ɗum ɗo tan joguiɗen wasiyade on kadi onon ɗanniyankoɓe e kala e mon jaaho toon ko yo tinno so yeehi yo wat feere ko wuuro ngo woni dow mum ko yo haɓu pari mum haatiɗo yanta e golle wuurɗe moni fof ne jogui banggue mo foti hedde haaloɓe yo kaal filmoɓe yo pilmu joom kalisaji yimɓe yo jaltin kalisaji mumen joom projet ji yimɓe yo jaltin projet ji mumen ko noon wuuro waɗirta développé yaada e dow dental sabu so neɗɗo fini subaka no John Kennedy wini o wino Amérique naɓe woto namdoɗe son pini holko leydi ndi waɗa holko Amérique waɗani toon o wi citoyen américain so fini hani namdade holko jogormi waɗande États-Unis d'Amérique kono woto namdo holko Amérique waɗantami enenne sen pini subaka namdoɗen holko poɗɗen waɗande Ndendori holko poɗɗen waɗande Fouta holko poɗɗen waɗande Sénégal holko poɗɗen waɗande Afrique kono woto namdoɗen holko Ndendori foti waɗande haydara la ko Ndendori wawi waɗande Ndendornaji so wona ko mbaɗanɗa Ndendori ɗo ko Hamidou Coulibaly no Hamidou oɗo woni ɗon Hamidou Kalaldi kañum jogui ɗon nde ɗon tengade so tawi neɗɗo waɗi ɗum e haqqille mum tan naftat wuuro mum nafta diwan muɗum nafta leydi muɗum ɗum ɗon noon tagumi wiide yen cakutu golleteɗe so tawi en mbaɗano danin hannde ene wawi ko heewi yita hen saabu sen mbino ha RTS ara walla ha Walf Fadjiri ara ɓe garata on ko debba ko dendam nibba woni ɗon so ɓe garata ɗum noon ɓaade ɓe garata Allah walli en wolko mbawɗen wadde hen mbadden koye men sabu oɗo film so moftama ko aroɓe e foof kawrata hen te kadi moni foof kadi ma andu kadi wolko waɗano e wolko wonno ɗon ko Baba Bocar jiiton ɗon kanko mi heeɓi hebde hoccudema haala makko seeɗa ɗum tagui keɗoɗen ko haalata ko omo haala ɗon haala ka e ka waɗi fayida sanne kono noon tan yaajede dañani juutani kono so dañanoma o jokkat ɗum noon eɗen mbawi dartinde ɗo haala men enen goppen mo o haala seeɗa so haali seeɗa kadi ƴeewen seɗen mbawi kadi jokkude kadi commentaire no mbirumon ni ko Baba Bocar woni ɗon Obi joni ƴeri ha wawi woni heewi wawi barke ƴeri ha wawi
waami woyndu heewi barke o waami sarima e wuro ceerno Hamidou Salban bandiraɓe on nani ko Baba Bocar haalata ɗon ko o haalata ɗon ko ceerno Hamidou Ndendori ene heewi ko haali hen less kono noon wannoon dande nde labtani son o arani no hanniri ni ɗum tagui yaltani no hanniri ni kono kam on nani o wi ceerno Hamidou Ndendori ala hande ko manka e aduna so wona no mbirumi ni yimɓe jaɓa liggade Baba Abdoul nen ɗon Abdoul Djidje e Baba Demba Lidou kañum heedi mana ganduɗa hoore maɗa o ga banggue ene ɓorni wutte bulo oɗon gonɗo ɗo noon mi heɓani labdidademo kono ma on gando hol kanko ɗum Ndendori mankira hande ko yimɓe daro ha tiiɗa gonɗinen ko dañƴen ko ligguɗen sen gonɗini ko dañƴen ko en liggima tan en jahat sabu hande oɗo ko bamum Ibrahima Thiamil won ɗon hono Mamadou Hawa kañum won ɗon Abbas Korguel jotto ɗon Abou Touré heedi banggue makko ñamumi anda ko nan eyyi so tawi yimɓe gonɗini ko jogui ko golli en goɗɗat sabu wolko Allah hokki Ndendori ko ganduɗa yimɓe foof ene jiilo heddoto noon ko yimɓe jaɓa gollude tawne wondi e nundal e kawral Baba Bocar no wini o wi ceerno Hamidou Ndendori duwaw muɗum ari ha woynu ndu heewi ha ndu rufi ha watti wamde seere men ɓe duwima sabu on ñande Baba Demba Alpha ko mawɗo ni ne tampi kono wi ko ma tawtore ma yi adduya wini ko yo yafama hono sali ari dari on ñande Sambathia woni caggal to on mujji toon caggal Ifra Sall to Sambathia on to oɗo ko Basirou duwi ha duwaw o sanne o to min gonɗo gomin gonɗo min mbawi wiide o jaabama saabu hay joɗinoɓe on ñande keeɗi duwaw ɓe foof beltima ɗum noon so Ndendori wiyama tan yo yimɓe gar wolko watte ala mo arata on ñande no mbirunomi ni mboɗo yinno filmude tigui ko awluɓe jimanno ko kamɓene ɓe mbaɗi hen fayida on ñande ɓe gari ɓe manti ɓe jimi ɓe gaskini Ndendori ɓe yani ɓe gaskini Samba walla demi ko ɓe gaskini Ndendori ɓe manti Ndendori naaɓe wonɓe ladde ɓe manti golle mumen eyyi ɓe mantiɓe no fewi ɗum ɗon noon sa yi neɗɗo ne mante tan wolko waɗi so neɗɗo waɗani haydara mantitaki ko wasiyade e ɗanniyankoɓe yoɓe jokku golle e kawral ɓe liggono wuro ngo ɓe liggono diwan o ɓe liggono mana ganduɗa hoore maɗa leyɗele ɗe yimɓeɓe kadi so daari ɗum ɗo cikkumi ma belto ɗiɗo tantaji no mbirunomi ni ko tantaji sukaɓeɓe pewnuno comme no hanki mum ni jaɓɓugal ngal feewi sabu ɓe jooɗima kamɓe sukaɓe wuuro ɓe wonɓe toon ɓe jamma kurɗo ɓe ɗanaki mboɗo wawi setta ɗum sabu wonta gondunomi koye Hasim Sall ko kañum ardino mana hono ɗeɗon golle ene wonde Samba Ñama ɗon ɓe mbaali asde ɓe mbaali wettude ɗiɗo tappi ɗiɗo basuji foof ko kamɓe golli ɗum te ko sukaɓe tigui hanɓe kañumenne yettede e mantede saabu wolko ɓe mbaɗi enen eɗen ga e ladde he eɗen mbaɗa hunde kono kamɓene wonɓe toon ɓe wolko ɓe mbaɗata hakkadi ne wiyete tan ko yo yimɓe jokku golle so jokki golle mbawa yaade no hanniri ni so ɗum ɓenni mataw no mbirumi ni ko ɗo kannami vidéo ji goɗɗi pilmama toon ƴeewe so tawi ɗi mbaɗama montage kanjje ne holno ɗi mbayata ƴeewe rendine nawe e nder nede he kala ɓiɗɗo ndendornaji to wawi wonde taw ene wawa heɓde ɗum outro ɗum noon bandiraɓe on jarama